Hey, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangi yankoɓe, en garti e windande men hande. Nde ɗo windande non ari jangindema ko alkule pulaar tokoose ɗe, ko capan tati ɗiɗi alkulal woni ɗo. Mbiɗe mo noon woto wuton ko alkule mawɗe e tokoose. Mi hollima mawɗe ɗe, hande mbeɗe holluma tokoose ɗe. Tawde Allah wallima a andi mawɗe ɗe, kanje fof poti nandi hay batte sertani. Ko ha tan mbawa teskade alkulal mangal no windirte e no alkulal tokosal windirte, ɗum to woni serundal ngal. Ngannda tan alkule pulaar haaɗi ko capan tati alkulal ari ardi ɗeɗen won tokoose ɗe. Joni noon bange men nano ƴettu dow paya les, ko a woni ɗon, les mum ko e, les mum ko i, les mum ko o, les mum ko u. Wadde a faami joyi njalti ko ɗe mbiyete alkule laaɓɓe daɓɓe. So a ɓeydi hen gotal gotal noon mbawa fodde. Ɗiɗi a ko a, ɗiɗi e ko e, ɗiɗi i ko i, ɗiɗi o ko o, ɗiɗi u ko u. Joni noon ngal ɗo alluwal ala ko woni hen so wona alkule tokoose ɗe. Joni noon ɗo bange men nano adi ɗon ko a tokoso, ko ɗon coggata paya bange nyamo. Adi ko a tokoso, ba tokoso, ɓa tokoso, ca tokoso, da tokoso, ɗa tokoso. Ngarna to bange e ɗo, ɗon cogga paya bange men nyamo. E tokoso, fa tokoso, ga tokoso, ha tokoso. Jippo les ɗo i o woni ɗo, ummo ɗon paya bange nyamo. I tokoso, ja tokoso, ka tokoso, la tokoso, ma tokoso, na tokoso, nya tokoso, nga tokoso. Jippo les ɗo o o woni ɗo, ummo ɗon paya bange ma nyamo. Keɓa o mawɗo joɗa o tokoso, pa tokoso, ra tokoso, sa tokoso, ta tokoso. Jippo les ɗo u o woni ɗo, ummo ɗon paya bange ma nyamo. Ɗon keɓɗa ko u tokoso, wa tokoso, ya tokoso, ƴa tokoso, mba tokoso, nda tokoso, nga tokoso, nja tokoso. Ɗo noon koƴo mbawal e ɓa lural. Ɓe hen mbi waɗɗon koƴo mbawal, ɓe hen mbi waɗɗon ɓa. An kam janngu tan mbawa mbasa jeeyede lurdoɓe ɓe. Janngu tan mbawa ko gandal, sa yi koƴo mbawal ganda, sa yi ga ganda. Alluwal ma nan ɗon alkul daɓɓe nani. Jangen gotol ɓaren, a tokoso, ba tokoso, ɓa tokoso, ca tokoso, da tokoso, ɗa tokoso. Jippo les e tokoso, fa tokoso, ga tokoso, ha tokoso. Jippo les i tokoso, ja tokoso, ka tokoso, la tokoso, ma tokoso, na tokoso, nya tokoso, nga tokoso. Jippo les o tokoso, pa tokoso, ra tokoso, sa tokoso, ta tokoso. Jippo les u tokoso, wa tokoso, ya tokoso, ƴa tokoso,
mba tokoose nda tokoose nga tokoose nja tokoose kojambawal walla ga so rendi keben alkule chapantati di alkulal ko jangate pulaar ko ni foti mi hollima mawde e tokoose hankada wonti gando hankada wonti gando ko jangate hewde do haadi hanko heddo haqqillema jaajo jappode jangade andede baawade baawade windure non jangde ko windu jangu ada winda ada janga ko jangude de addata ma waawde jangude windure de addata waawde windude don windu jangu so to yaa donki yaade ƴewata ko baawdo ngal dakko da sada makko mo holluma ngal ha njiita ngal ganda ngal paama ngal ada nyaani mon walluma noddu en 00221717906 1481 bada yaya bada li njiya whatsapp meno ngara caggir sagerma asagga ko dum jidmi yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah ren Alluwal mon nandon yette bañirdo jangon digga ko musiddo mon gede mon almudo mon dere e bowal yaya li kola Senegal alhamdulillah bi alamin on jaram wassalam.